won gaɗa laaw goto jiɗɗo geɗe jamaaɗo on saa wuro ngon yurmini ska ɓe hay goto presque jangan gandaɗo fes yurmini ha ɓurti min jordi hen jordi yimɓe ɓe kabbire jangde nde tawi ɓe jiiɗi kono noon feera ganduɗa feere Allah moƴƴi hande e ngari ɗo ska yiɗi renɓe ɗo e ndeni ska ane jofni te rewɓe fof rewɓe so ne jofni ɓe fof rewɓe rewɓe naati jan ɗo ɓe jofni ɗum ko woni mawɗo no fewi jiiɗa woɓɓe ha heewi ne e lawol kañumen ne jaaha te ko mawɗum mbatti haalde français seeɗa seeɗa e mbawi ndu seeɗa seeɗa haɗa bowo ko noon e kocca hen gacce Allah mawɗo no fewi kala ɗo sina ko arde fof inde taw saabi inde ɗo sina ko hayre wiyete noon sina ko diwan wiyete noon wonko Égypte Allah haali ko ɗo sina fa hande Qur'an Karim ewa ko nokku barkinɗo kadi nokku tarih yanke kadi fulɓe ne jogui hen kañumenne tarih e nder ɗo sina so en mbiya nde fulɓe pusinde mawɗo mabɓe mbino ko jeeye ɗo sina mawɗo ɗo sina tan ɓe jaano tan ɓe gadi hawtoyde tan ɓe gimmori ɓe caari ɗo sina fof ɓe jogui hen on law saabi jiiɗen tuɗa men e guinde ɗo sina barkiɗorade ko woni hen ko e ko Allah haali hen ko kadi e siftorde hen mawɓe men wonno ɓe ñaan hen mbiya ɗuwoyɗen ɗo sina haade men ƴeddo mbaɗe ɗum fof ne jeeya eyyi ɗo sina e yahata ko programme mo ganduɗa en ɓooyi miijade hen nde ƴeeɗen jangde men to banggue jangde men gandi nde e janggo Qur'an ha reena janggo saria janggo wawa ha wawa wonde almami wawde ñaawo kono e laamuji men hande ɗi a wawi yirde hen ko longere ma a wawa wurde hen a wawa wonde hen galle ma ewa ɗum wadde won banggue men kadi aduna fof woni hen ko gurdam e caggal gurdam ewa wadde wonto manque jeeyaɗo jangga ha reena Qur'an janggo saari ha wawa rutto waɗe siras walla waɗe juule balɓe kandi hen gollon tokson taw ko janggi ko fof hutoraki ɗum nden gurdam makko kañum ɗum sowona julde e wirdude kañum wonko manque ba goɗɗo heeƴede janggo école aji ɓe joomum janggata ha wawa wonde directeur wawa wonde président de la République wawa wonde foof ingénieur mawɗo kono taw hay selligue wawa ko wonko manque ha heewi wadde ƴeewen jangde ganduɗa nde taw suuka o janggui anda diine mum anda aduna mum ɗum waɗi duuɓi keeɗi en miijo hen e mbaɗa tefte programme ha lolli en jetten hen ko Thiamadou Amar en e hunde sukaɓe Madinaɓe ganduɗa ko labtude min mbaddi programme min bindi Qur'an kam ha banggue no foti jangguede ha timmi nder duuɓi jeegom joni foti rende hen Qur'an français natora hen arabe natora hen pulaar natora hen surtout gam jangguirde ɗum gande less lesse ɗe ɗon noon woni expérience so ganno ko ɗo wonno aduna lotta nde laamu ngu addi koɓe mbiyata Dara Moderne min tawi wondirani e programme meɗen o wondirani wona goto ni seeɗa kono woɗɗodirani kono no waɗi fof kam en keddi nanggude programme hen taw eɗen jaaha hen ko ɗon noon adi programme adi fuɗɗede hay sinno heɓani reynede no jiiɗi temedere ɗo kam adi fuɗɗade Allah caggal ɗum justina uddide ɗoggol ngal Madina ngal noon yaaha programme kañum taw eyyi so en dañi mi yajat so tawi Allah waɗi ha en jii programme o jencudi mum wayi no sikkirani walla ɗemnatani jiɗɗen ko foof yetto nokkuji foof wuuro ngo Madina foof heeɓa duuɗe kallegal heeɓa duɗal lesse sal kadi duuɗe hakkudeji ɗe jokka duɗal ƴewdogal jokka ha todde to jaaɓe hakkille foof so Allah waɗi taw programme mum yahat nawra diine o nawra aduna o taw hay hunde hen dawaka eɓe mbiya ma ahsana diine o duniya tama so diine aduna dendi nde ko moƴƴi diine ɓaɗa ɓoccol aduna jeeyaka hen Allah wala tan sana sibo o heddi gueɗal ma e aduna wadde ɗum ko hen jeeya aduna ɓaɗo diine tawaka ko musiba ko firtata sabu ɗum aduna hen ko yahani ɗo haadi
keɓɗa ɗum ko hebbinɗa ko fof ɗo goppata jaha goppa jaha juɗɓa ɗum noon wadde aduna ɓolo wona jaadiɗo nde noon wadde jangde nde ganduɗa dina aduna foof en ɗamina heɓede hen ko nen jangde gonɗen etade wadde so jii hitade nde ɗimme tati ɓe foof to ɗusina waye min mbiyata ko en rewi lawol sino wona temde ko en rewi lawol kadi min gon koye lawol won ko yeyade ko sonko manque hen ko banggue jangguinoɓe amen banggue amen minen jangguinoɓe ɗo toon manquata kono kam to banggue ko fodɗo jangguina foof sukaɓeɓe ne mbawa wadde ɗum on banggue ala caɗele wadde noon min jorti min ɗamini tan ne yaaha lawol mum inchallahu taala joni so tawi duuɓi jewɗi timmi nde mbaɗe évalué han kadi mbaɗa ƴewde hufti ɗum min ƴeewa ko min dañi komin mbasi on saaha min mbawa andude beele ɗum ene jagguini hen walla jagguinani hen ko ɗum o saaha hemin jahata kadi noon duɗal ngal o saaha wona duɗal wona interne sukaɓe mbalta toon goto foof arata tan so jangga hawta galle mum entanda ɗon jarten taw so ino jeehi ha min ƴettinama hanke hunde ne jogui jorte wawde yaade haytani komin ƴewat ɗum taw waɗa duɗal interne ga taw sukaɓe so gari taw ñamata toon jarata toon ɗan toon foof totako toon mabɓe jangde ɓolde wona haaju mabɓe ɗum noon ɗen ɗana so yimɓe ɗum kay ɓuurata wurde ɓuurata yaade ɗum ɓuurata yaade no foti yadude moƴƴini so ngal duɗal ngal haydara min mbaɗa ɓuuɗa min mbaɗa wona jangguino wona madde wona sodde kere wona haydara foof kam mbaɗata partenaire min jogui ɗen kañum daari ari ñaagui wadde ɗo duɗal ceerno jaɓani ɓe mbi kadi ko ceerno jeeyi duɗal kala ceerno yiiɗiri noon duɗal ngal wonirta o yo sukaɓe janggu tan ceerno ha min daña ko e nder hen duɗal ngal uddita e dow programme oɗo ɗi targueɗen ɗi ɓuura ɓollo janggete so jara duuɓi 5 so naati ɗi targueɗe ɓuura ɓollo janggata caggal ɗum ɗi tarkidde ɗi janggoto hen pulaar français arabe so yiiɗirani duuɓi jawɗi joni foti hebde hen entrée en sixiéme ne foti rende hen qur'an ne foti hebde hen kadi ko pour fuɗɗi l'islam gaade hamsa décembre joyi gadande décembre joyi ɗe mbiyanno taw ko jomum heeɓi hen hunde foof fuɗɗorde mum moƴƴere eyyi ko ɗum woni ɗum ɗo ɗum ngal dal no mbiɗen kamɓe mbaɗi fofoof haaɗo kamɓe gonƴi jangguinoɓe foof nden français qur'an foof kamɓe jooɓata ko demel ngal to ngal daña ballal to haydara ngal noon so Allah min jiiɗi hen ballal no fewi saabu ne walla musidɗo men no wiiye Mamadou Sow liggonɗo Nations Unies on wallita hen saaha foof on kam ne walli hen gueɗe berteje en gueɗe mbaɗe noon walli hen ko wona goto ɗum kam mawɗum ne waɗi ballal kono kam ko so ballal foof kadi noon duɗal ngal no wurno mahangal to ngal musidɗo Abdourahmane Diallo mahi ɗum hoore foof kam ko metti mbuɗu goɗɗo yantani hen foof kam yettade no fewi no fewi ballal Allah mawgal no fewi no fewi mbiyami ballal ala ko banggue jangde nde e hoore mum e banggue programme banggue muul defte en banggue gueɗe mbaɗe noon ɗum woni min dañani ballal on banggue amma kam ko heddi ko ballal ne heewi hen no fewi hay ɗum kadi ne wonde newuyaji Allah kadi